Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama. Ko Umar Sport Talk woni ɗo. Garmi mon hande kadi ko jewten haala football e haala Barca. Ɗeɗo balɗe yimɓe kalata tan ko haala COVID-19. Ko ɗum tan yimɓe kalata jon, ko ɗum woni haala ka. Kadi Barca zuruji ɗi fof équipe o fof hankkadin ɓe jaɓi ustude haalis moɓe keɓannowo pasque eɓe gandi ɗo joni caɗele mo gonduɗen ɗe ko caɗele mawɗe, pasque so ɓe mbaɗani ɗum won hen yumɓe koɓe wappateɓe e liggey maɓɓe mo mbaɗanno koɓe woppateɓe ɗum. Kadi équipe fof yiɗa yimɓe heɓoɓe kalis lesɓe ha club o woppaɓe pour caɗele mo gonduɗen COVID-19 o. Pasque COVID-19 won hen équipe uji hewɓe natti nannude haalis mo nannata o, par ce que football ala, so football ala équipe nannata haalis. Kadi haalis moɓe kew nannuno ko affaire télévision. Kono joni ɗum hankkadi wawan ɗum tagi ɓe kalde zuruji ɗi ɓe neldi ɗumen lettre ɓe mbi ɗumen ko ɗum ɗo wonata, yoɓe mballuɓe haɓe gusta kalis moɓe keɓata o kamɓene pour ha ɓe mbawa wallodirde, ha liggotoɓe lesɗe kañummenne mbawa yoɓede, par ce que Barca zuruji mum ni keeɓa kalis kewɗe de. Kono Barca joni haala mum ɗeɗo balɗe kadi eɗen dutto kadi haala Neymar ko kañum haala mum ten haalte. Joni yimɓe ne kaala Paris koko yiɗi yeyde Neymar, mara Paris kañum ne tampi Neymar. Paris yiɗi ko kalis mo Neymar heɗata o ɓe dokka ɗum Mbappé kañum haala mum haala Madrid kañum. Hay Madrid mara ne yiɗi soddemo, kono ɓe jiiɗa waddade kalis kewɗe e Mbappé, parce que eɓe gandi ɗum joni ɓe mbawa wadde ɗum par ce que affaire COVID-19 mbawa yaltinde kalis kewɗe moɓe jiiɗi way yaltinde o pour Mbappé ko joueur moƴƴi, kono Paris yiɗi ko waddemo numéro 1 yoɓamo kalis kewɗo. Barca kañum ne ene yiɗi yo Neymar artu, ko min to gommiɗo min yiɗa Neymar arta no yaari ni, mi yiɗa o arta e Barca haydara. Yo hedde Paris ko ɗum tan de min jimi, yo hedde toon o sohlaka ga ha goto sohlanimo ɗo, yo hedde Paris to woni ɗo omo waya gojji makko deedaɗe omo waya tan, yo heɓ toon ala probléme, ha goto sohlanimo. Eɗen jogui ɗo Dembele eɗen jogui ɗum, goppon ɗum de kadi ballonmo pour ha wawa ndeɗo hitande hesere aɗa wonde 2020 et 2021 pour ha Dembele walla Barca ne feewi. Kadi Martin Bradway hay kañum ne nanɗon woppa ɗum joueur kadi ndeɗo hitande hesere aɗa wonde kañumne ƴeewen ko wawi wadde,
kadi Griezmann ha kañum de nanɗo ha joni eɗen jogi ɗum kadi goppen haala eɗen mbiya eɗen jeeyamo par ce que Barça ne yiɗi yeeydemo misik Inter Milan ha kañum ne yiɗimo kadi eɓe jiiɗi wossodirde Lautaro Martinez kadi Barça ne yiɗi ɗum après opération o ɓe jiiɗi ko wadde ɓe dokka ɓe Griezmann jonon ɓe keɓa Lautaro par ce que Lautaro ne yiɗi arde Barça ne yiɗi zuudude Messi so ene wawi ɗum ma won kono kam min de mi yiɗa ɗum par ce que goppamo hitande wonde ƴeewen ko waɗata kankone par ce que kalis mo beddi ɗon ha coɗɗen mo ɓe mbawatan yiide koɓe woppoɓe men par ce que ndeɗo hitan o waɗi de ko heewi par ce que o philosophe Barça kanko o meeɗa zuude ɗum Atletico Madrid wona ɗum o zuwanno ɗum tagi Barça woppudemo hitande kadi ɓe ƴeewa no wayi par ce que joni ko ɗum fof ko hesere tan wone makko kono kam mawnaf min ne feewi min mbiɗi amana ɗum mawnaf min hitande aronde ne feewi kadi Barça ne yiɗi yeyde Junior Firpo par ce que ñande ɓe connoɓe ɗe ko pour haw lomto Jordi Alba pour ha wawa foftade ne feewi kono maraw ko ari Barça ko ɗum ne mawninma kadi ne mawnen makko no feewi par ce que Betis to nomo wanno ko zuwaro baɗɗo importa kono gilari Barça haala makko ne haala han omo perde balluji kewɗi kanko défense makko moƴƴani par ce que won hen e nder ɗum ɗo ko perdi balluji kewɗi ko perdi ko kadi Barça équipe uji ɗi nanna bit kono ko jour moƴƴi de kono o sohli tan ko yo yimɓe ballumo kono mara Barça koko yiɗi woppudemo tan yiɗa o heddo e équipe o kadi ɗum aɗa andi Barça no wayni sahaji par ce que président moɓe jogui o moƴƴani hay ko reeda wa ɗum tagi élection garowo inchallah de min mbiɗa yiɗi yo yaltu no feewi par ce que hay goto sohlaka Xavi Hernandez omo yiɗi wonde entraînement Barça kono o yiɗi ko fuɗɗade hunde taw ko kanko omo jogui contrôle équipe o omo jogui contrôle décision ko waɗat e club o par ce que omo andi so ari joni président gonɗo ɗon joni yo ma haalne yiyamo mamin goppu mbaɗa fof ko jiɗɗa wadde après ɓe dutto caggal par ce que président gonɗo e Barça joni o ko ɗum ɓe mbaɗa ɓe mbima maɓe goppu mbaɗa ko jiɗɗa wadde après ça naati nder woppa ɗum lebbi jeegomen walla lebbi tan ɓe dutto caggal ɓe goppatamo an ƴetta décision mo jiɗɗa ƴettude o e nder club o kadi cuɓoɗa an jour uji mo jiɗɗa pour ha mbasa juude football mo jiɗɗa juude o par ce que min ɗum jimmi ko yoɓe keño ɓe mbaɗa élection pour président yo yalta par ce que football Barça omon bonna ɗum philosophe Barça mo yimɓe ganda football joɗɗo mo suwanno tiki taka o moɓe suwanno ɓe natti wadde ɗum Kylian président naati ɗo
mbi sikki ni mata gili 2012 2014 gili nden Barca wat zuude football mo zuwannowo gili nden Barca natti wonde Barca mo yimɓe gandi Barca natti wonde équipe port eɓe gaño champion kono wona football mo yimɓe gandi Barca ne wonno football joɗɗo kono joni équipe o mi natti famde football moɓe zuwata o ɗum fof ko caɗele président gonɗo ɗum par ce que kamɓe mi dokkata entraînement yo waɗ ko yiɗi wadde pour ha Barca wasa ha yaara yeeso par ce que ɓe goppata ɗum ɓe goppata entraînement ƴetta décision mo yiɗi kadi mo andi ma walla ɗum ha équipe o yaara yeeso kono ɗawo bandiraɗo on calminama kadi on juurama de ko Oumar Sport Talk woni ɗo kono jimmi de ko soɗon jiɗi ko neɗɗo waɗata ko kadi mbaɗe abonné pour ha o canal mawɗo ha yaara yeeso mbaɗe abonné ɗo ñoƴon bouton o kadi mbaɗon mbiɗa yiɗi ko mbatta ko pour neɗɗo ne andi oɗon jiɗi ɗum ko mbaɗanmi ko min so wona mon mi watta ko jimmi wadde ko de ko onon goni fof jimmi ko kollon vidéo o yimɓe hewɓe ko kollon vidéo o adon o fof o canal mbiɗa wadda hen mbiɗa addan mon haala pulaar haala déporte e ɗemgal pulaar ɗemgal men joɗɗam ɗemgal pulaar ene woli haalde de mbeɗa mi wadda hen seeɗa kadi gomi ko ñagade mon soɗon mbawi walludemi balle kam hassino ko criticisme mo mbaɗɗon ala ko bonnanta par ce que min mbiɗa andi hooram ɗum ma wallanmi feewi hami yaara yeeso kadi jimmo ande ɗon won hen yimɓe ma jalla won hen yimɓe mbasa ƴettudemi sérieux ɗum fof ne wallami hami yaara yeeso par ce que min koye ɗemgalam jinmi wattude pour ha yumbam wonɓe Amérique ha yumbam wonɓe Afrique ha yumbam wonɓe banggue fof haaloɓe pulaar ha ganda eɗen mbawi haalde ɗemgal men gueɗe mo jiɗɗen haalde ɗe eɗen mbawi hokkude journal e ɗemgal men ewo bandiraɓe dentoɗe kadi ngu rafi de ko rafi mawɗo kono dentoɗe keddoɗon e galle so ɗum cohli keddade jalte tan so ɗum cohli yaade wadde gueɗe mon seeɗa ewo on calminama on juurama ɗo ha gongol tan mi salminimon ewo bandiraɓe